bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal no jettuɗen Allah en juule ɓurnaɗo windero en jarni en ñaguima duwaw en neldi duwaw en gatti hattan Maulana Moubarak joom baɗe bawɗe baɗo ko hani joom sutura aduna e lakara dokkuɗen tigui rigui fartagui wawde tawtorede ñalawma ha arta bandum en gatti hande kadi filande bandiraɓe yewtere men wiyetede pamen pamminen banda musidɓe tedduɓe ne kewɗen wiide kala saaha ko toɓɓe ɗe ganduɗa hoorema en cuɓoto ɗum e nder ko ganduɗa hoorema yiyama walla teskama e nder vraiment rendo meɗen en mbatta so wona ƴeewen des experts gaɗen joɗɗen men ƴeewen faccitirde ɗen ɗon toɓɓe ha bandiraɓeɓe ɓeydo famde holko kay mofti e ɗen ɗon toɓɓe ɗum waɗi hande bandiraɓe musidɓe tedduɓe ma en jewtide e musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa hoorema o natti wonde koɗo galle no mawɗo Abou Samba Diop wino ko ɓoyani ko wonde oɗo ko ɗo tigui kañum jeeyi gallo ne wawi bismade hen bandiraɓe kala on gorko wiyete ko Cheikh Agne jaam Allah wiyetema musidɗo tedduɗo monsieur Sarr Allah jarama a jarama kadi e weltade artude e gallam no mbiɗon ni saabu holliri nde garmi nde tawmi musidɓe ɓe ngala ɗo yettima rambanmi kono gallam ni donc ko hotti hooram ko wona ɗum ko e weltade kadi e bandiraɓe heeɗiɓe émission men ɓennuɗo e réaction ngaji mabɓe e nder YouTube he min beltanoɓe min beltini Allah min beltanoɓe amin calminaɓe min jogi jikke tan koni ko haaleteɗo ko ma wot ko nafi en e naftoroɗen ɗum ko juuti inchallahu rabbi ko noon tigui mawɗo Agne Allah jarama a jarama vraiment ko weltare mawde wonande dendagal yeeɓiyankoɓe ɓe ganduɗa ma kadi ko windeyankoɓe e nder vraiment réseaux sociaux ji ɗi vraiment hettade yewtere nde hokkude ɗum kadi fodde muɗum ɗum noon en mbatta so wona yettudeɓe jarnudeɓe e ñaganadeɓe Allah ndo Allah sellintaɓe sembinaɓe Allah sellin en sembinen e kala saaha ndo jiɗɗen vraiment artude wadde yewtere e wande hondani taw ina wawa latade bana musidɓe tedduɓe hande toɓɓe ɗe keɗe tati ene kewɗen wadde e kala saaha en cuɓima toɓɓe tati gam vraiment yidde e yewtide ɗum e musidɗo men tedduɗo mawniraɗo meɗen halifa meɗen wiyete ko Cheikh Agne ɗum noon alay saago joɗɗen e makko won namdotonoɗo beela oɗo Cheikh Agne ko kanko woni Cheikh Agne gonnoɗo dans les années 80 toon to diwan mo Matam mi sikki wona on so tawi ne wawi jabtanademo tan directement on sa jaabuɗa e musidɗo mi yi namdal makko kono en paɗatno ha garen émission tan dokken mo jaabowol ko wiide Cheikh Agne mo wi o ko miñiraɗo dendiraɗo e bammumen enem jiiɗi May Baba kadi minen jiiɗi Tokara kanko oɗo ha saaha ɗo kaleten ɗo mono Paris to ambassade de France chargé de coopération. Ok ko noon tigui mawɗo Cheikh Agne Allah jarama toɓɓe men tati hande ɗe poɗɗen yewtude woni ko ganduɗa ko fati alhaali sécurité e leydi ndi ko ɓoyani ko en nanino mo ganduɗa hoorema ko kañum woni monsieur Ndiaye o haalino e alhaali ko ganduɗa hoorema ko fati alhaali ndenka meɗen surtout to banggue frontiére uji kono elle yimɓe ƴettirno ɗum ko to banggue politique kono ɓoyani hay seeɗa en jii réaction ngaji baɗɗi e on ɗon fannu ma en gartu hen toɓɓere ɗimmere nde ma en gar e ko wiyete ko conseil des ministres baɗɗo ko ɓoyani ko enen gandi hoore leydi ndi ƴetti pellite kesse nomination ji keesi fate alhaali diplomatie enen gandi ko ɓoyani ko yimɓe hewɓe ne kalanno e haala diplomatie meɗen beele ko ɗum ɓe gone wadde rectifié walla holko saabi vraiment ɗiɗo nomination ngaji ene mbawa ɗumen gayni ten ko toɓɓere men nde ganduɗa hoorema toɓɓere nde min cuɓini kadi dendagal bandiraɓe woni ko wiyete ko immigration enen gandi e immigration en gardini hen ha ɗo gandanɗa hoorema ɗo ƴewde ɓen ɗon ɓe ganduɗa hoorema leyɗele goɗɗe ina ɗo ɗe ganduɗa hoorema yimɓe kewani suɓade ɗen ɗon leyɗele te ɗen leyɗele ko leyɗele kewɗe gartameji holko saabi yimɓe vraiment mbawa yaade e ɗen ɗon leyɗele mais également aussi immigration en goppata ɗum par ce que à chaque fois enen jii immigration irrégulier mo ganduɗa hoorema ɓesguji ɗi ina mbaɗa ɗum ɗum ɗon aussi vraiment alay saago gonen e unde ɗum nde wonno ko ɗum rogere nde ganduɗa hoorema ɗiggata wawi ɓayde ɗiggata noon ko alay saago caften tan unde ɗum ha wawa latade no hannirta ni ɗum noon mawɗo Agne en mbatta so wona dogen tan taw en dartaki hay nokku jaaɓa noon rogue toɓɓere men arwonire nde woni ko fati alhaali sécurité ko ɓoyani ko on ɗon mo ganduɗa makko Edka e on mo ganduɗa makko ancien président de la république monsieur Macky Sall o yaltinin ɗo konngol kono elle yimɓe jagguirno ɗum ko ɗum affaire politique ko fati alhaali sécurité meɗen hande en jii menace uji enen elle enen jahano ɓallo men sa foof enen jii ɗum donc holko foti wonde darde men e on ɗon fannu monsieur Agne. Oui monsieur Sarr Allah jarama ko toɓɓe baɗɗe fayida kono min jumpen no yawiri foof saabu waktuji ɗi minutaji ɗi kadi kojomaji ɗi patta en banggue sécurité oɗo saaha ɗo tolniɗen ɗo ko ɗum goƴƴen feewi par ce que so tawi aɗa hodde neɗɗo
galle mum ñande fof ne waɗi dillere aɗa wiya dillere nde ala fof ko bonnanta a serdoyani a ƴeewani no mbaɗɗa ha dillere makko yi usto so ɓooyi tan ɗum wonta haaju ma ɗum feewi yanatema eɗen gandi ko wayno Mali cikkodiri mum e waɗino dille kewɗe ha addi coup d'état ɗen ɗon dille Sénégal yehin toon walloyde ɓe safrude kono caggal mum Sénégal arti ga hen sabu eɗen gandi ko rewno hen France yeehi ɓeɗe yeehi woɗɓe ngari haala ka heewi kono haɗani gila nden haɗa nde ɗe jokki hande nde noon ne jokki nde ene woɗɗuno en en gari hande ha heccitaɓe ma nde yontere ɓennude wiyama ɓe jettima à 2 kilomètres de Kidira ɗum woni hankkadi enen ɓe ɓatto en ɗum arti e konngol noon no général Ndiaye wino ko e nder nde o innira ñalɗi tengtuɗi kole lycée mo wuro mabɓe mo haalde e sukaɓe mo haalde arnoɓe ɓe o wi ɗumen ko goto fof yo tinno anda sécurité wona tan dadiɗo o jeeyi ɗum goto fof e men ni foti jogade hen gueɗal hol gonne hen gueɗal men ko kala ko tumɗa ka yiya ko jiiɗa ka yiyatano e diwan ma ya ɓattito ɓe ganduɗa hen en jogui yamirore beele ene ƴeewa ɗum ɗon jurnido alhaali o donc sécurité ɗum wonno haala makko nde o haalata ɗum ndene o wona sara e nder leydi ndi gonduɗo e président de la république duuɓi 12 aɗa woni indécat mum kala décision kalteɗo aɗa jooɗi kala ɗo yeyete aɗa yaha kadi ka général commando wona général kadi mo ganduɗa hen ko général tan ni kono ko neɗɗo liggiɗo ha woni colonel ha woni général on so haali yo hette yimɓe ko andide famderam banggue sécurité aɗa andi hande ko ɓuuri ko sattirde ɓesgu Sénégal naaɓe kala konngol ƴettangol yimɓe jagguirta ɗum ko politique wonɗo jagguete politique wonɗo jagguetake politique wonko ganduɗa koko jeyɗo ɗum o tan jeyɓe ɗum ɓe poti yewtude hen yotti yimɓe ɓe gartir hakkillaji mumen par ce que mi hen commentaire uji mum hay mo ganduɗa hen mi anda ɗum kono noon ko sa nani ko haali ko gandata ko o jangde mum waɗani saabu kala ka kalta tawi a wawa joganade ɗum dalil sona willude tan jomum ko kaari wonduno tan kaari moƴƴano kadi ɗum ɗon ene addi caɗele no fewi yoɓeɓe tinno tan ɓe ganda sécurité leydi fijirtake kono noon so tawi en duttima caggal seeɗa sa ƴeewi e gonɗon erango walla même on ɗon même lancé holko mbawta wiide ɓesgude to banggue ko ganduɗa hoorema ndenka e kisal surtout comme par exemple enen no mbayɗen ni ɓallade frontiére uji so tawi en jii neɗɗo mo ganduɗa hoorema en koolaki walla en ganda ɗum holko foti wonde darde meɗen darde men ko ni weeɓi ko hande oɗo saaha kala joom wuuro walla kala mo ganduɗa ene hotta neɗɗo yara aɗa andi ɗum mo kottata o yataw aɗa andi ɗum neɗɗo aɗa jippoma wiye ko ligguey yiiloto yataw aɗa andi aɗa watte mum haqqille ƴeewa ko yahara jamma ko yahata ñalawma ko haalata e téléphone aji mum ɗum ɗon woni walla kala mo ganduɗa hen jeeya koye diwanuji men yo tinno saabi Allah so tawi yii ko famani ɗum wona bonde wiide ka agent secret ala ko ndenata ko hoore mata bo par ce que so tawi woodi ko yana e wuuro ngo hade wuuro wongo hebde hen tawata ko an ko ma ko boni nden noon kala goto men kala yo artu anda sécurité leydi ndi wona dadiɓe ɓe tan jeeyi ɗum ko goore men fof en jogui hen gueɗal men enen ko ɗemgal men e yurnitade ko wone guure men e natoɓe guure men e yaltoɓe guure men surtout comme par exemple natoɓe guure men ɓe kala pelliɗo nadde wuuro yo tottir pièce mum d' identité waɗe identifié ande holi oɗo par ce que min jimi ko saahaji aɗa yi neɗɗo ara ɗon boom ha wone ɗaɓɓude kayitaji walle kadi daña kayitaji te taw en ganda hoɗo ummi eyi ɗum kam ko yeɓare mawde kono mbiɗa ni ken ma hawnaki ma en garoyi ɗum wiide joom wuuro en ɓe yoɓe mbattu haqqille no fewi par ce que kamɓe kalfina guure ɗe kala naɗɗo eɓe poti andude hol naɗɗo ɗo kala jaltuɗo ɗon eɓe poti andude holde yalti ɗon eyyi laamu ngu noon ne waɗa hen gueɗe mum sa yi ko wayno ummima ka hayɗi walla a fayi hoore fonde hakkude ni waɗi poste police frontiére ara ɓe namdoma dentité ma ɓe dokka sa ala dentité ɓe nodduma ɓe namdoma hoola an holto paɗa ɗum ni walla aussi a sikkani laamu ngu aussi ne foti joude un grand rôle ɓeydo wadde sécuriser yimɓe par ce que c'est vrai kamɓe ɓen mbaɗa ke mbawi kono eɓe ɓeyda ɗum par ce que aɗa andi ɗum ɗo hankkadi nen fuɗɗo hulminade ko nananɗa so yi ha wonti à 2 kilomètres a watti yiɗ ɗum est ce que sikkani ko jorgol jogoɗo sumurude keccol eɗen jofa toujours laamu ngu ala laamu wawa wadde gueɗe ɗe foof wawi addandema koɓe dariɓe tan ɓe ganda kono noon ko yimɓeɓe ballitta yimɓeɓe e koye mumen jarlitto ganda sécurité o wona daɗiɗo
dediɗo ne wawi dogde dediɗo ne wawi wasde arde law kono an so yettima koye ma adoroyade donc sécurité ma d' abord koye ma fuɗɗoto sécurité wona min gardien so tawi ne gardanma galle ma yara taw aɗa waɗi hen baafe taw kono ya wi ɗum kala ɗo belɗa nadda te kadi mbiya yo arde gardanma galle ma gasata ko noon tigi Allah jarama toɓɓere nde waɗi fayida en paami tan ko ko tonguɗa ko ɗon woni enen ɓe ganduɗa ma surtout hoɗɓe frontiére uji yen tinno gonen trop vigilant manam batten haqqille ko batten ko kala mo en jiiɗen ɓen paamayn erɗen andude ɗum ha ganden holko waɗat ɗon e wuuro meɗen ɗum wona nafigagal wona wiyede e wonde ka ko wiyete ka ɗum ɗo secret mi andani mbiyat ɗum en tout cas agent secret bon donc ɗum ɗon fof a wona ɗum ɗon mais ko yidde rende hoore ma no fewi ɗum woni sababu ha mbaɗɗa ɗum ɗon sen gaari e toɓɓere men ɗimmere garen e ko hoorejo leydi ndi woni alarba ɓennuɗo ɓe jooɗima jonde nde ganduɗa ma ko kala biir ɓe jooɗo ɗum gam vraiment nebbisade yurnitade gueɗe mabɓe ɓe gaari noon e toɓɓere nde ganduɗa ma ko ɗum nomination ñaji keesi ko fati alhaali diplomatie surtout toon to ministére des affaires étrangers heeɓe guittama heeɓe koye kese mbattama toon beela sikkani ko diplomatie men ko ñingate ko saha sa foof ko ɗum ɓe goni e fewnditade walla holko saabi ɗiɗo nomination ngaji addore fof wiyede monsieur Sarr ko kalfinaɗo leydi ndi sarɗeji leydi men ni dokki ɗum kala mo hooli omo wawi rokkude ɗum gueɗal e ko jogui ko yo jaggal mum ay décret kala ko faari e nomde ko wayno ambassadeur uji walla consulat ji ko kanko tan jogui fartanke neɗɗo noon halfinta neɗɗo tan komo andi yakori ene wawi waɗande ɗum ko yiiɗi ko changement nomination ngaji baɗaɗi ɗi ɗum wona kesum e leydi ne waɗa saaha foof président de la république waylita yahannoɓe retraite guitte hesɓe ngara ɓe jakoriɗa ɗum jamirnoɗa ɗumen yo mbaɗane ɗo mbaɗananima ko jiɗɗa guitta mbatta lomto mais est ce que ɗon comme par exemple sahaji aɗa andi sahaji ene wona dénomination politique c'est vrai ko kañum wirri ko hen paɗen bisimilla ko hen paɗen ko ha bandiraɓe paama tan ɗum ko kanko tan herori ɗum sa welama noon dokka hen yiyandema kono ittata ko yiiɗi ko kanko tan jogui ɗum ko en guetti konngol men tottuɗen mum kala ko herorimo kala ko lawol rokkimo omo waɗa hen ɗum ko lawol rokkimo ɗum heddi noon jeese baɗaɗe hen ɗe ɓeɗe gandira koɓe joguiɓe gandal wawde waɗede ɗon walla ko clientélisme politique no ɓe mbiyata ni ko sihilagal politique woni ɗon walla ko enɗam woni ɗon mboɗo yiiɗi wadde wooda ɗo mbaɗmami min mi yakoraki eɗo saaha ɗo tolninen ɗo e kala ko haalano noon e diplomatie men ustima e ko waɗano fof ɗum ko fof ko combat ji politique combat politique noon ala no wayata kono noon général en général so tawi ko ambassade ɓuuri hewde ko neɗɗo baɗɗo diplomatie e ko fonctionnaire de l'état kono ko wayno consulat ji ɗi noon omo wawi ƴewde neɗɗo makko mo hooli mo yakori o waɗa ɗum ɗon taw wona ni jongde mum kono ko neɗɗo ɓoyɗo ɗon walla ko neɗɗo communauté mo woni o ene koolimo ene gandi omo wawi daranade ɗumen ɗon o waɗa ɗumen ɗon e sen garti noon e namdal ma mundi ndi noon hande eɗen jogui caɗele e nder diplomatie men addi ɗum noon ko konnguɗi men ko darde men e nder émigration o ko haareji men nder leydi ndi wona haareji kure walla ɗum kono ko ɗemɗe men no kaɓirten e politique ni ene usti gueɗe kewɗe e hooluya joguinoɗen e caggal leydi nden noon ɗum waɗi hande oɗo saaha sa ñaguima visa ene satta seeɗa sa wi aɗa yaaha janggoya ene satti sa wi aɗa waɗa sport ene satti par ce que joni kam kala ko faati e nder wona tan e Sénégal kono ko Afrique dans sa globalité hande basal ngal no wayi hewde ni goto foof ene ñoofo ɗum tengti noon rutti noon konnguɗi ɗi ganduɗa hen laamu men heesu ngu addi ɗum e hulɓine hewɓe e nder diplomatie mumen ustima gueɗe kewɗe ganduɗa hen en ponno hen darade mawɗo cheikh en garate toɓɓere men ɗimmere woni ko ganduɗa hoorema no aada yaari e kala alarba nomination ngaji ne kewi waɗede mais teskama oɗo nomination jawtuɗo ko ɓuuri hen vraiment ɗumindi woni ko fati alhaali diplomatie leydi Sénégal surtout sa wi diplomatie tan hakkille ma arata ke ministére des affaires étrangères en jii hoorede leydi
ndi o toɗɗimo hesɓe vraiment ngam umminde ɗumen walla mouvement déplacé ɓe ɗo wattude ɓe ɗo holko mbawɗa wande yimɓe expliqué ɗum ɗon au moment où diplomatie men saha sa foof ina ñiŋe wonde vraiment diplomatie men e leydi si yaarude caggal seeɗa jarama Sar garteten tan ko ɗo mbiɗa e diplomatie men ne yaari caggal seeɗa mi sikkani so tawi diplomatie men ene yaari caggal sabu hande ɗo jarnoɗen e nder Sénégal ko ɗon yarte ha joni kono haadi ko noon e gandaten tan ko waylude diplomatie koye jeeyi président de la république jala kanko ƴeewata nde wela eɓe wela yiɗi liggodade ɓe yakori ma dokkumo résultat ko ɓeno o waɗata ɗo yakori en mbawi wonde ɗon ko heddi noon ko haala politique ene waɗa ko arditi nde ɓe garata laamu ngulu par ce que eɗen gandi laamu ko continuité kadi kono kala ko kalɗa hadde dewgal ene heewi jagguitede so yettima e nder dewgal tan wi aw wino noon holko ɓe mbino tan ko won leyɗele ɗe ganduɗa hen jooɗi koye becce men ene kaaɗi en ummade ɗum ɗon kamɓe soɓe gari ɗen ɗon leyɗele fof ɓe mbaylat gonal kammumen e hakkude men e mabɓe kono ɗum fof e wade noon diplomatie mo joguiɗen o ha joni ala ko wayli en heddi tan ko ambassadeur uji ko jangguɓe ko joom hakkillaji ɓe mbaylaɓe noon ɓe ɗo nawaɗa ɓe nawe to ɗum jeeya koye aadaji leydi men duuɓi 5 foof fonctionnaire normal a waɗi nokku duuɓi 5 aɗa foti ittede ɗon ittudema ɗon ne ko ha wasde yimɓe wowdemo toro ha nata e ka fotani nadde walla aɗa yimɓe ɓe jogoɗa hen sehilaɓe ha ko ñagoma ko a wawa salanade ɗumen ko ɗum waɗi hen sahaji ɗum woni police ɗum woni gendarmerie ɗum woni chef de service aji goto fof wayle nawe banggueji goɗɗi ɓoyata manande sous préfet ji e préfet ji woda waylaɓe nawaɓe banggueji goɗɗi kono kadi e nder ɗum ƴewata ko won ɓe ganduɗa hen ko yahoɓe retraite alay soko lomte mais holko saabi comme par exemple sahaji aɗa nana comme par exemple tel autorité ne wonno e tel nokku après o ittama ɗon ko ɓoydemo ɗe ɗon walla ko ɗum sharɗi ɗi ganduɗa ma ko ene yaadi e laamuji gueɗe tati ne wawi addude ɗum Sar hen gotel duuɓi ma dokkima kan ka jahowo retraite hel gonguel ko bannoɗo mo ɗon o ko wonnoma waɗede ɗon ko soit a gayni ɗum o ittuma ɗon walla ko rokkunma ya waɗanmo ko aronki gaynude ɗum o ittuma ɗon gueɗel tataɓel ngel neɗɗo o ene wawi ñagade ittede e nokku peut être ene waɗi sarɗe hujjaji mum ne mbawi hewde hujjo mum ne wawi wonde sellani hujjo mum wawi wonde ɓooye ladde yiiɗi artude nokku mum yindira e ɓesgu mum hankkadi wonte jottoɗo gotel wona wadde organisé hoore mum en général ɓen ko yaaɓe hankkadi ha ɓooyata mbaɗa retraite jiɗa artude noon ƴewto koye men no ɗuminirde ça n'a absolument rien à voir avec la politique ɗum ala ko wadde ɗum e politique wonti tan ko hankkadi ne guila jamanuji ɓennude kala ɗo neɗɗo itta ƴeewetake an ko ittuma ɗon ko holɗum kono wiyete tan ko ka waɗaɗo sanctionné a waɗani golle ma politique ma ka mbaɗaɗo sanctionné ari ha e ministre uji men neɗɗo waɗe ministre ɓoye itte ko normal ko président de la république jogui on nden ñawore wawi wiide min kaarde a Sar mi waɗi ministére des affaires étrangères ha dawol mujtimmi mi ƴeewi Sar ko waɗantunomi ko sohluno ko ɗon ko hankkadi o gayni ɗum ko ɗum jinnomi e makko mi wiya mo artu walla ar joɗanomi banggue goɗɗo walla mi yettima ɗon wona sanction yimɓeɓe jiira tan kala mbaɗa nokku ittama ɗon ka mbaɗaɗo sanctionné ala fonctionnaire ala ɗo hooɗi fonctionnaire ala ɗo jaggui ok donc fonctionnaire ala ɗo hooɗi fonctionnaire ala ɗo jaggui ko ɗum jogori nawde men ha toon to caggal leydi garen e toɓɓere men tatiɓiri toɓɓere men tatiɓiri nde ko immigration woni ko gandanɗa hoore ma ina jeeya e ko hande bandiraɓe hewɓe ne uddi hakkillaji men par ce que sa wi immigration ene waɗi immigration clandestine ene waɗi immigration goɗɗo mo ganduɗa ma en jiiɗino yen puuse hen lawol men ngol to ɓennu ngol woni ɗen ɗon leyɗele ɗe gandanɗa hoore ma hande heewani to jiiɗen ɓesgol men en ɗanniro toon d' abord holko saabi ɗum eyyi ko ñande kalten ñande en garino ha ko woni immigration e ko woni clandestinité immigration hande heewani ko heewi tan ko clandestinité donc a ñaguima visa a rokkama yeehi leydi ndi a jooɗima walla a rewi lawol gongol ngol ganduɗa no hande ni ne rewi Nicaragua min naati États-Unis eyyi ɗum fof ko clandestinagal immigration carrément en kaali ɗum ñanden ko umade leydi faade leydi kono to kala leydi ndi jahata taw ko ndin ɗon leydi rokkuma yamiro so ari aɗa liggono ɗum
ko an andi ko leydi ndi walla ko neɗɗo goɗɗo leydi ndi yiɗi golle ma en yiɗi ngaranam golle ɗum woni immigration. mi heewi to jiiɗa comme par exemple neɗɗo ummo e nokku ummiro sabba oɗo kono yaha waɗa goɗɗum sa woppa ko ummino ɗum addata ɗum tan ko no mbiyami ñanden ni ko an nde gumorɗa leydi ma aɗa yaha leydi nokku leydi gondi yatawa aɗa andi holko nawanma c'est ça. est ce que ko jiɗɗa wadde ko enen ndi ɗon leydi kono hande ɗum ala en nani tan États-Unis ni golle ni woodi yimɓeɓe nan a yii tan cheikh an yeehi artima hay galle mum walla cheikh an wima ko Amérique gonmi ni ñaaƴe ni arta kono anda e gurdam ɗum no wayini an holko ɗaɓɓoyɗa neɗɗo o foti andude d'abord so mboɗo hay leydi nan kam yata mboɗo andi holko ɗaɓɓoyen mi toon e beele ene toon ɗum woni sa yettima tan ma wat ko jiɗɗa ko kono ɗo joni ko membugol tan a yahat tan ɗo tawɗa kalis ni woodi fof ko ɗum ɗaɓɓuɗa kalis ɗaɓɓuɗa kono wona goɗɗum ɗaɓɓoyɗa c'est à dire son famille jiɗɗa wiide ko joomum yarani toon yiiliyade hunde kono manam gandal en walla gueɗe ba noon ɗaɓɓoy tan ko kalis no wawi dañide kalis fof ko tawɗa fof ko noon ene heewi noon kadi sa yeehi leydi ni caggal leydi a ari a jippima sar tawɗa ko sar kono yeeya heewi pusdema koye jeeygu par ce que ko ɗum andi alors donc an haadi jiɗɗa tan ko a yettima tan ya gollo nannuma e golle nawama ɗo gonɗa ɗo ƴeewi joni comme par exemple hande a heewani ɗo jiiɗa yimɓe men en ɗaniro ko wayno Arabie Saoudite en ko wayno Koweït en ko wayno comme par exemple Dubai en pourquoi non aɗa andi ko mit ko nanallaji ɗi ɓurti e nder leyɗele ɗe kono hande Amérique haydara ala toon tampere woni toon hande surtout avec Trump ko fay ɓeydi fof jogori ko wadde ɓurtotude ɗon France ko noon neɗɗo yaha yimɓe jaari tan ko ɗo nani nanallaji mumen jeeri mais an ɗo joni jafoɗa certainement yimɓe hewɓe no mbiya mbiɗa coupe mais c'est à dire que so tawi mi woppi tan mi ɗumnet c'est à dire que ɗon joni somi nani yimɓe sa nani yimɓe ene mbiya sa wi neɗɗo joni hande walla yimɓe nani wonde aɗa wiya wonde Amérique hayda ala tan sa renaki yimɓe aussi mbiyata wonde non oɗo est ce que yiɗan men jehen non ñanden ñanden émission men gaddi ɗon wima ko arsugaji potani mboɗo wawi wiide min mbiɗa yeehi toon haydara ala toon par ce que no jiirumi no yimɓe gurdata ni peut être mi dañani toon haydara mi arti goɗɗo ne wawi yaade hande janggo haaju mum humto ɗum wona toon woni caɗele ɗe saɗa haala ɗum kaldata ko no ɓuuri yajirde no worini ande ɗo limɓe tato liggorno fof ko neɗɗo goto liggoto heddiɓe fof ko langguɓe donc natti wade no wano ni nde tatoyaɓe fof tatoɓe fof liggo hande ɗe tatoɓe yaaɓe fof ko goto liggoro hen heddiɓe fof ko lagguɓe mbiɗa heewi souvent nande wiye kaari yeehi golliyade comme par exemple o luuɓi goɗɗo kayitaji makko pour en gollira ɗum kanɗon haala hono ɗum kam ko gurdam Amérique walla gurdam leyɗele goɗɗe ko maslahaji gonɗi nder hakkude yimɓeɓe ɗum est ce que joni comme par exemple an joni minema en nandani hay hunde ala ɗumen jiɗɗa jogoɗa kayitaji min so mbiɗa golloyol mi ƴetta kayitaji mami golloriyo ɗum est ce que joom gollanteɓe ganda ɗum walla que won hen ni ne gandi ɗum ni ga kono wonno ne cohli golloroɗo ƴettuma on ɓe ganduɗa carrément so tawi ɗum noon a noddi tan ko métier huya en ko rondoɗo joƴƴinɗo lawƴuɗa fawɗa ɗum macceje ɗen wawi kono so tawi ko neccal namdigal haqqillantagal walla namdigal jangde en saji ko jangde ma ɓerete wona fotonego ɓerete en sa ɗinɗon liggeyaji enen kewani ƴewde ɗi ɗum waɗi gurɗen tan koye liggeyaji restaurant ji walla gurɗen koye liggeyaji commerce walla ligguey rondo magasin aji mawɗi kadi ɗum kewɗen wadde ene intellectuel en mais jangguɓe ɓe ganduɗa hen au moins ne jogui green carte walla jogui leɗɗo aɗa wawi ɗaɓɓude golle goɗɗe ko wona ɗen golle ɗum ko sirruji gonɗi nder men en kewani jumpude hen par ce que hen saji eɓe nana pulaar eɓe jogui haalartenoɓe ko émission ngaji mbatten ɗi fof en pirtanaɓe waɗi hen saji min jiɗɗa jumpude e wona hen gueɗe ɗe gurdam men nder ɗum bondi ko wiide tan ɗo artude konngol mam ko wiide enen en ɗannungal men fof ko ñembo en ñembat tan sa yeehi Amérique mbaɗi ha Amérique sa yeehi France mbaɗi ha France holko addi ɗum ko hen sahaji ko huuliɗo koɗɗa huuliɗo dañata jaatigue kono sa ƴetti Europe ko wayno Finlande en ko wayno Suède en les pays de ɗin ko leyɗele ɗe ganduɗa ne waɗi golle kono enen kewani ha toon ko hen sahaji kadi ko wayno taaridi ndi ɓuuɓol ngol walla ɓuuɓol ngol surtout yimɓeɓe enen doga ɗum on ɗon banggue
kono sa yi ko wayno Suède en Finlande en Hollande en ɗum noon golle ne gonɗon kono en yimɓe ɓen kewrani yaade toon ɗumen kadi ɗon ko addande en yaade France walla ñande Amérique jaatigueɓe ɓe goodi France ko ɗemgal ngal kala won ndeɗel ɗe hara a nanta ɗemgal ngal sa ala jaatike bawɗo yaltindema hen koye caɗele gonata par ce que a nandirta yimɓe ɓe ɗum kadi ne jeeya hen toon paanuma maintenant ko hoybo mo dañaɗo e banggueji leyɗele ko wayno Amérique e France en ɗuma he ko hoybina toon ko hoybinaka ɗum banggue Asie o ɓen ɓuuri immigration mabɓe ne ñaaɗi Arabie Saoudite walla Koweït a wawa wonde ɗon taɓe ganda aɗa ɗon te sa woni ɗon ka aɗa wawi jooɗa ɗon kono koye jaltugol ma Amérique sa woni ɗo ha duuɓi temedere aɗa yalta ɓe mbiyatma tan ko Allah jarama yen jiide jaam kono ko wayno Arabie Saoudite walla arabe ɓe passeport ma jagguete ko aéroport saɗa naata ɗaccata passeport ma ko kamɓe koye mum jogoto passeport ma kamɓe jogoto ɗum joni man kebta passeport saɗa arta donc contrôle o ko ɗon saɗa arta ɓe gandi a naati kono sa arti e date mo ɓe nannoɗa o e ko dokkanoɗa ko e ɗon noon ɓe ƴeewa aɗa yoɓa des amendes so tawi comme par exemple a yewtini ko dokkanɗa ko ñalawma fof aɗa jogui amande mo joɓata ñande fof jawtinɗa te a wawa nadde frontiére leydi gondi te ala passeport donc kamɓe réglementation mabɓe moɓe jogui ɓuuri sattude e réglementation mo joguiɗa kono kamɓe kadi wiyatake ɓe awa ɗon ɗannade ko mbaɗoyta toon ko a ñagoto visa ji ma ƴeewa golle ɗe jiɗɗa waɗde toon ko tawa ɓe mbawima wadde autorisé mbaɗaɗe ɗon golle sa ala autorisation a wawa wonde toon ƴeewata joni sendo ko joni ko wiyete voyage clandestine ko a neyɗi neɗɗo yeehi Makka walla yeehi umra jooɗima Arabie Saoudite min dañi yaade Makka kono a wawa c'est pas possible a yii toon Arabie Saoudite a yahat Makka pourtant de aɗa wano sortade naata e nder leydi ndi a waɗi umra farilla ma gayni cottoɗa ƴeewa liggey jooɗoɗa toon te souvent ko jimi ko Arabie Saoudite mi yiyani boom kamɓe arabe ɓe golla mais ko c'est des étrangers hein ko wayno comme par exemple turkinaɓe nan toon wayni de golle kañumen gon toon en golla e station ngaji ɗi en golle gueɗe ɓurɗe tidde ɗe fof kañumen gollat ɗum golle nan toon ne wayno leydi kono enen mais a yiita toon kam en jarani on toon banggue te en ƴeewani wadde information holno neɗɗo waɗata ha yeeha hayɗe ɗon leyɗele ɓuuri hewde hande jiiɗen tan ko gollinteɓe galleji golle galle ko wayno mbindani en jafoɗon e konngol ngol yimɓeɓe ne jiiya ɗo neɗɗo ƴetta ɗo debbo walla gorko nawa ɗum pour gollinde ɗum galle mum kono noon on saaha wattanma ko jiyaɗo e a yalta ha nder leydi ndi a yara hayno koye galle tan gonɗa bon ko ɗum ɗen caɗele kewɗe goni toon kono liggey ngalu hande commerce ono yarata ni entre Dubai c'est ko woni hande leydi ɓurdi jogade ngalu ɓurdi wawde yehede kono sa yettima toon a waɗi ko mbatta ko dawol ma timmi a yahat lawol ma donc kono noon est ce que ɓe jaɓɓa immigration no jiɗirɗen ɗum ni sortade tan moytoɗa tan naata e leydi jooɗoɗa mbaɗa hen ƴeewa ko mbatta keeɓa kalis ma moytoɗa garta ɗon kamɓe kam on ɗon banggue kamɓe ɓuuri sattude e banggueji Amérique e banggueji Europe ko noon joni sen garti seeɗa caggal sa ƴeewi hande heewi ɓe ganduɗa hoorema jeehi nen caggal leydi e ɗum toon vraiment so dokka sago men taw hande koko garti par ce que presque pratiquement ngala tan haydara no gonde caɗele muusal ko ɗon tan wawi haade mais c'est comme si enen en gandanaɓe ɓawi tan enen kaari nen caggal leydi en nelda bon ça va aɗa andi kadi immigration men mbatten o natti wonde immigration wonko ɗaccumin mboɗo yiɗi safrude sa ƴeewi yanoɓe France les années 70 ko ɗaccunoɓe galle tugaje nana jana barme nana ñiifa baba mawni heɓɓotoɗo ala goppa fof goppa jangde ma goppa fof ma laata e ladde keɓɗa fof aɗa nelda galle yoɓe guurdu ko ɗum woni hande ɗo jaaɗa ɗo wona jaaɗo hande Amérique o mahi galle mahi galleji ɗi ko wonnoɓe toon ya 70 ha faade 80 90
hande yahoɓe fof mbiyatma ko mboɗe ɗaɓɓoya so garti coodata ko oroji coodata ko belanteji holluma gurdam goɗɗam ɗe ganduɗa wona ɗum wurno mais caɗele gonɗe toon ɗe wonduɓe caɗele ɓe sa ƴeewi yimɓe 16 ɓe ko caɗele mawɗe goni ko ɗiɗo tato gonata hen ɓe ganduɗa hen ene seɓori tengtinde ko mbiɗa ko aɗa yiya toon mo ganduɗa hen nan toon kala ko dañi ko nelduɗo on yiiɗi ko yiyede kaari nana Amérique ene galle mum ene wuuri kañum haydara ala wiye kaari ɓoyi toon artata non wona o artata koko heeɓi fof ko ɗum o runtata gallo kanko o yiyata ko teddungal galle o teddungal wiyede omona ladde omo firti taw kanko ɗo woni o firtani omo suufra mi yi est ce que aɗa sikki ɗum yimɓe men wonɓe gaaɓe en gandan ɗum vraiment ɓisgol ɗi no ɓe gandana ɗum mi wima toon Amérique a yiyan neɗɗo ñalla taw ko wutte goto jogui walla wutteji ɗiɗi jogui ko heeɓi fof ne nelda galle mum ene ñaama tawa ɗo woni ɗo ene ñamlo ko ñaami ene rewe luwas galle ɗo hoɗi ɗo toon aux États-Unis oɓe ganduɗa ni nan toon ñaago ne dokke ko dokkete ko bon musiba ma dokkumaɗa 100 francs pour guura ñaama walla ɗumena ƴetta ɗum nelda galle ma donc on so wiyama yo artu wawa artude ala ko artiri te kadi gacce ene men wiide neɗɗo wiide mi hooti galle am mi a nawrani haydara no gacce ala hen komi ƴeewoynoɗo mi dañani mi artu womo ganduɗa noon ko ferɓe carrément minoma ñanden gueɗe tati woodi ɗaɓɓoyɗo e jilloyiɗo e perɗo comme comme wonɓe ferɓe ni nawi galleji mum ɓe ganduɗa koye mumen tawi nawi oro mijakini artude mais est ce que ɗum aussi ɓurani wonde jaam e mabɓe e artude nde hay ɓuuri wonde jaam e mabɓe mais noon haqqe jiyal haqqe gondigal haqqe neɗɗo haqqilante ya komi ɗaɓɓoynoɗo mi dañani mi hoota gallam enen wonɓe ganduɗa dañani ngun on fayide wawde wiide mi yeehi mi dañani mi arti mi wonte e bandam en mais comme par exemple an joni ɓen ɗon souffrance ɓe cufrata tonete mais a sikkan artunodeɓe nde ɗo ɓe gon ɗo par ce que ɗo on ɗon souffrance ala par ce que ɗo joni wonko ganduɗa hoorema to sa woni toon ti obligé won taxe uji pawa e dow ma ɗo kam alhamdulillah rabbil alamin hay so tawi ma aroy wona joni no woodi no ayi ko bani adama e kulhuli mum wonɓe ganduɗa Allah ne rokki ɗumen tan so jii ko ganda tan duttoro koɗo gummino wonɓe ganduɗa kadi ma balle so ballama ne jaɓa ballede garta oɗon ganduɗa kañumen wallede mumen e wasde wallede mumen foof hankkadi kañumen ko joom konguji en jiɗa artude wiyeyi jomum yeehi ɗannima arti addani haydara eyyi ɗum ala ko boni hen neɗɗo waɗata hoore mum a nawani haydara donc sa arti addani haydara par ce que arsugaji no mbiɗani potani peut-être par ce que neɗɗo ne sikka hunde somi yeehi toon mbiɗa waymi dañ mais jaha ɗum waɓɓeyde wona gotum ko artude mbi sikki pour min bonani wona gotum donc ko ɗum woni ko wiyete hande goto foof e men so tawi aɗa yaha ɗannungal ya raw aɗa andi ko nawma ɗum woni gartude e konngol mbinowami nanegol so tawi kadi aɗa jogui diplôme aji ma ƴeew rewde e lawol jaaha sa yi golloɗa poɗɗa gollorade mais est ce que joni a sikkani comme par exemple kala jahowo c'est ça doit être un conseil kala jahowo manam saɗa yaha au moins le minimum yaade meccal mais enen en janggata mecce fuutankoɓe en janggata mecce a yiya neɗɗo waɗe qurana ha daña duuɓi 19 janggana hen meccal goto ko qurana o tan rewi a yiyede goto e men nanne école ha daña duuɓi 20 ko école tan andi mais ɗum ene waɗa handicapé ene waɗa handicapé no fewi ene tampini en e ladde nde par ce que meccal ɗo jaaɗa e aduna e fof kalngal wawi wonde fof angal joga sohla heddoro noon ko no mbiɗen ni ɗi wonde légal ene wonde clandestin leyɗele Europe ɗe ko surtout Amérique hankkadi nana natta ko wonno ko nana natta yaade tan aɗa jogui liberté aɗa circule aɗa waɗa ko beeleɗa ɗum hankkadi ne addi ɗum holko saabino ɗum nden kam ko ɓaleɓe ɓe e woɗeɓe ɓe ne mbawi wiyede kewani immigration no wayi hande ni clandestinité ne wawi wiyede hewani ɓe mbawi muñanade ɗum par ce que ko hande oɗo saaha sa ƴeewi ko naati e leyɗele Amérique ko en ummirade latine ummirade Afrique
addaniɓe kamɓe koye mabɓe jogade kul huli gurdam yimɓe mabɓe e kul huli banggue sécurité mabɓe ko noon alay saago ɗum ƴettane sarɗiyeji sarɗiyeji ɗi noon enen noon kam en mbiyat Trump ari ko bonnude enne min jiiɗa ɗum mais ma waɗani ko sa yiiɗi ɗum sa añi ɗum holko bonnanta ɗum yimɓe leydi mum ne jiiɗi ɗum enen kadi ne gandi ko ɗum gaddirimo ko yo fittu leydi ndi manam américain ji ɓe gaddiri Trump ko yo ɓalan ɓenen mi décision ngaji Trump ƴetti américain ji en jaati hen non kamɓe ɓuuri ɗum yidde soɓe jiiɗani ɗum ɓe gotantamo mais dans ce cas c'est mbaɗi noon so tawi yimɓe fof mbaɗama balayer aussi teɓe ngala on ɗon main d'œuvre ponnoɗo wawde wallude est ce que ɗum aussi wonanta caɗele leydi non kamɓe ɓe jogui main d'œuvre heddoro noon ko régularisation kamɓe ɓe jogui main d'œuvre kono noon kadi sa ƴeewi ɗum ko guila tarihi histoire wonɓe ganduɗa hen e américain ji ɓaleɓe ko ɓuuri hen hewde liggotako ɓuuri hen hewɓe ko so liggima dañi se tan jaaha ñamoya ha kaara kadi garta ƴeewoya walla naara e drogue walla naara ko way noon nani voilà tañumen ko ɗum woni ɗumumen américain tubakoɓe ɓe a yiyata ɗumen won hen cagarte waɗeɓe ɓe a yiyata ɗumen cagarte hen won hen par ce que ko jangguinaɓe ko nehaɓe e nder galleji ɗi ganduɗa poti nehede ene ndewna e lawol won hen ɓaleɓe mo jiiɗa toon fof ene woni e lawol pewgol ene tinniti e hoore mum ɗo jiiɗa ɗum fof ko yaada koye moƴƴuɓe tawra ko ni ƴiƴam mum ne jille waɗeɓe taw ko waɗeɓe nehi ɗumen kadi soma woni yummumen walla woni bamumen kono ɓaleɓe kurumɓe tan waɓe no men ɓe ɓen ngala diine ngala haydara kono nehira ko ɗum gandi donc wiide ɗumen gurdam mumen yo fewne sen gartino e yimɓe men ɓe tan ko wiide ko ɓen ɓuuri wonde alhaali men ko goto mabɓe fof yo wattu hakkille anda hande no caggal leydi wano ni wonɓe toon ɓe e yiɗɓe yaade ɓe soɓe jeeha yoɓe gandu no wano hanki natti wade noon manam min joni som famille an jiɗɗa conseil mo jiɗɗa hokkude yimɓe woni kala jahowo yata waɗande ko nawma ya ça c'est ko woni dawal gadanal ngal kadi saɗa yata waɗa jogui métier yata waɗa jogui métier ɗinimal ngal sa alani sa yettima toon ƴeew janggude métial mi wimane émission men ɓennu ɗo min nde jettimi toon ɗen mi yiiɗi wadde golle ɗe ganduɗa hen wona golle ɗe tawmi yimɓe men ɓeni mbaɗa ɗe mi yaha janggoymi école aji nan toon taw sa yettima ko a yoɓata daña diplôme aji métier nan toon a janggat a tawa yoɓata ɓen sa yiiɗi ɗon école aji ɓe ƴewata ɗum kamɓe ɓe ƴewata ka bani adama aɗa ari aɗa yiiɗi janggude ɗemgal leydi ndi d' abord par ce que sa yiiɗi wonde e leydi aɗa liggodo e joomum yara aɗa nandira e jomumen donc si ɗen ɗon école aji ha jangga ɗemgal leydi ndi mais mawɗo mo meeɗa janggude haydara est ce que ne yoɓani ɗum yetta tan automatiquement mbawa sa ko ɗum woni ko sahaji ko caɗe naten en haala ko tawma meeɗa foof an woni jaatigam koye ɗum jahanmi kono so tawi aɗa feeti hakkille maɗa ne deeƴni hakkille maɗa daara wuuro ngo no wurtini te kadi nde gummotoɗa ɗo aɗa andi ko jiɗɗa ma ɗaɓɓoy ɗum ɗo holto tawanmi ɗum mais heewi comme par exemple bon mi sikki ngol ɗon on ɗon point woni ko mbattirten woni sukaɓe ganduɗa ummoɗo e joni jetto change destination manam naati goɗɗum gandanɗa hoore ma vraiment enen en jiyen ɗum ɓen holko mbawi joɗɗaɓe c' est à dire naate drogue naate affaire ɗi ganduɗa ma ɗi janggue jaam en wawi jomum waɗe expulsé leydi ndi catégoriquement wonta nattude ɗon holko mbawɗa eyyi ɗum aɗa andi ko addi ɗum mi haalni hayso wona gonga ko e yiyandam a jogui an a yeehi Amérique a waɗi feere a dañi kayitaji a wiyama aɗa waɗa regroupement familial heewi hen ko gaddoya sukaɓe ma nanna ɗumen Amérique ganda ko addi ɗumen tan giyan caɗele haydara koni nanna ɗum toon koni waɗa ɗum ko sukaɓe gari kadi no mi rokki yeru wona bonnidde ko ga ko rappeur en ko yornoɓe tubaji en donc mbiya ko Amérique sa yittima ko noon waɗi alors soɓe jettima tan koye on milieu ɓe doganta soɓe detti no wona culturellement wona milieu ji men soɓe jettima hoyde haydara ala hen taw ha miijoji ngala e ma ko ñamɗa ko jarɗa ko ya fintan ɓornoɗa comcuma na ray wuuro jeeya sukaɓe hankkadi no américain ji eni piija a wonti ka sukanu mumen ni a waɗa yaade mumen aɗa yewtide mumen mais a ñambatɓe
gontata ko ɓe goni ko halpulaar mbiyan mi haalanam mi jaatiɗo ma mi haalanma hol an donc e nder jaadiɓe ɓe sa yaade bonɓe sa yoɓa suɓaki jinaɓe ma cuɓanakimo kaɗɗa wona hen yaaɓe sukaɓe mum ne kaaɗe juuɗe wonɓe ganduɗa hen ɓen ne jetti tan ko jeynoɓe hokkoye momi gila ga donc jettima tan jokkat ɗum waɗi saɗa nanna sukaɓe ma tawa aɗa waɗi ɗumen informé enen gandi ko jahata ko wona ko ganduɗa hen ko yiyata e téléji walla film uji ɗi wona ɗam gurdam woni toon réellement woni toon ko goɗɗum adduma ɗo ko jinnaɓe ma ya wonoy janggo responsable on saaha so tawi a wonani ɓiɓɓe ma e nden ɗon lowre so jettima so kaaɗi e juuɗe ma a jogui chance kono so tawi a heblani ɓiɓɓe ma kañumen guila ga mbiyata ko mi liggora ko komi jaaho Amérique en jogui haqqillaji mumen so jettima Amérique ko groupe rappeur naggam jinmi yiyoyde walla mi wonta ya rappeur wonte ɗum hankadi comme par exemple an jinnaɗo aɗa andi no rutintimen caggal tan ko an jinnaɗo aɗa hollo ga ɓesgu ngu an sa États-Unis ka boss ko naggam te taw halnaniɓe réalité o a heblaniɓe donc sim gummi ɗo sim jeeyi no wawi vraiment jomumen min heɓani mbiyannami nde gonmi Amérique nde nawa sukaɓe ma mi nawata ɓiɓɓam min so neɗɗo wimi mboɗo yiɗi yaade ko naggam noon on saaha mi walluma par ce que ma andu kañum suɓani hoore mum kono ko an ɗo suɓanimo aɗa nawa mo hawre e kadi mo yiyat gurdam ɗam gaw sikki ko gurdam réel yettima toon déception natata ko yadata ko yeeyoɓe drogue ɗum ne weeɓi par ce que hankadi an eɓe gandi a faama anda affaire nde no yaari ko an wona hakkude mabɓe e police an jinnaɗo an kesso soko garɗo kesso ɓe mbaɗi soɓe jeeyaɓe a naati groupe aji mabɓe ko an wonata hakkude mabɓe e police han kadi ko police yiyataɓe ko an yiyata par ce que ka kesso anda dammuɗe ɗe anda laabi ɗi ɓe dokkuma koɓe pusma ɓe pusanma ko ya an yeeyi so tawi ko yeeyoɓe drogue ko an yeeyoyde drogue donc kamɓe tottanma jeeya gara dokkaɓe ko mbiye ko ƴetta ko yeeyo an anda police secrète a anda police immigration anda haydara kaɗa mancino tan aɗa yaaha aɗa dañi ɓe kolluma client eɓe a anda client mo ganduɗa koye police jeeya ni watti hoore mum civil ni ƴeewa ɗo rouage o yarata ko hankadi ko an wona exposé ko an woni koɓay o nde pamoyta ɗum noon tawata a sokama a fiyama waɗama torturé nde jinnaɓe ma mbawa hen haydara par ce que kañumen ganda jadano tan koye ɓaleɓe mumen dañi kayitaji kono ganda hay goto e nder laamu he ene walluma waɗi min nde garmi toon nde waji ɓe mbimi ana heewi sehilaɓe tubakoɓe anda ɓeɗo ne jaaɗa pimi neɗɗo min camarade somi wondema an somi jaggama ɗo walla somi dañi caɗele haydara a wawa hen ɗaccumi yaade yimɓe jibinaɓe leydi ndi somi dañi probléme kam ballami somi an sa dañi probléme mi waɗa intervention wiyaɓe carré mboɗo jogui mawno ne jogui probléme min ballodira hen kono enen tan e koye men non mais ko ɗum woni réalité o donc min son famille kala neɗɗo ndu ɗanni yo eto kamɓe andidirde e joomen leydi en moƴƴuɓe ɓe moƴƴuɓe dañ hen sehilaɓe moƴƴuɓe ɗiɗo walla tato ɓe ganduɗa hen ɓeɗo kala dañɗa caɗele ndeydi ndi kañumen ne mbawi walludema ok mawɗo Cheikh Agne a jarama no fewi bon émission men gasi ha laaɓi ceer vraiment ko weltare mawde e dañde fartañe joddade ma par ce que ma wot ko ganduɗa no fewi donc ɗum ɗo hatta ɗoyde inchallah rabbi alay saago jokken par ce que jiɗɗen ko jokkude ha mbawen hebde tigui rigui bunde yewtere nde mais également aussi hettiyankoɓe men aussi ɓe ɓeydo famde ɓe ganda ko mbatten ko ɗo ko jirtinde ko famminde ko jangguinde certes en ɓuuraniɓe andude mais ko siftinorde ɓe haaɓe mbawa andude konngol ma battinugol mawɗo Cheikh a jarama monsieur Sarr caméraman an Allah jarama Dieng eɗen beltani musidɓe ɓe kamɓe fof ɓe mbaɗi réagir wadde en artude e émission oɗo ko hewɓe noddi en caggal leydi eɗen jarno ɗumen bagam daraɓe gawolnaɓe wonɓe e caggal leydi e kamɓe fof min jarnimamaɓe wonɓe nder leydi ɓe won nodduɓe en beltima e émission ngaji ɗi no cakkitirno mbiydi ni tan ko en etor tan haalde kono won ɓurɓe en jogade ngal gandal won ɓurɓe en hettude wawde haalde ko kalten ko ɗon kamɓe kadi eɗen beddoɓe erango ha joni ko ɓinde ɓe gara ɓe gurna téléji ɗi ɓe gurna radio ji ɗi no mbatten ni wona gandal men wona haydara ko coftene men tan e yidde leñol ngol ngel beele ngol faama ko yeyete e aduna ko bel goto fof ne jetteno mi salmini musidɓe wonɓe Amérique ɓe kamɓe fof galle gawol naɓe galleji men wonɓe ɗon Fuutankoɓe ɓe fof ha tengti noon musidɓe men Seydou Dia Food Business Solution ene wonde
kawral naɓe ɓe ganduɗa hen ko musidɓe men heɗotonoɓe radio Pulaar Speaking Association ene wonde radio Aza kamɓe fof min duttiɓe e calminago e siftindeɓe tan hakkillaji men e mabɓe e min ƴeewa no ɓurata yajirde ene ɓurata fewirde tan beele kamɓe ne gurdam mabɓe toon ɓeydo moƴƴude ɗum noon kadi bandiraɓe wonɓe Sénégal ɓe kañumen min calmini ɗumen nde ɓe erago ngo kamɓene eɓe jeeyi hen kala e mabɓe jakoriɗo tan won ko wawi wallude e lowre nde none wawi wiide bisimilla ma e piine on ne on jarama on jarama ko noon mawɗo a jarama no fewi enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah ken ko leelani mbatten kadi émission ji baɗineji mais également enen ñaago aussi nos auditeurs kamɓe foof walla nos téléspectateurs kamɓe kala ndeɓe ɓeydat vraiment tigui rigui commentaire uji ɗi no fewi par ce que à partir des commentaires ko hen mbawten ɗumin s'ils ont même des questions e mbawi wadde posé y a pas de souci inchallah ndu gartuɗen e émission patuɗo foof so Allah jaaɓi ma en gartu hen so Allah lamɗo jaaɓi par ce que min no mbimi ni émission o ala ko so wona famminde jangguinde jertinde mais également tintinde wona quand même ɓurdi yimɓe andude wona e hunde mawɗo Cheikh Agne a jarama no fewi par à travers calminade ɗi calminoɗa dendagal bandiraɓe kala enen aussi en calminimoɓe kamɓe kala mais également enen ɓeyde hen woɓɓe ɓe ganduɗa ko sehilaɓe ko miñiraɓe ko wadiraɓe nen toon aux États-Unis ko wayno Amadou Dia ko miñiraɗo nen toon ko ɓiɗɗo également ne wonde cuddel mum ko wayno mawɗo Abou Fall kañum aussi monsieur Thielo dendagal ɓesgu men gongu toon kamɓe kala en calminimoɓe en jarnimoɓe en mbiya kadi jeɓugol ngol enen ñagoɓe tan yooɓe jeeb ɗum e dow jaam inchallah kadi musidɗo Yaya Pam en calmina ɗum en jarno ɗum no fewi Yaya Pam eɗen keeɗo émission ngaji makko no fewi nder fulɓe télévision ko musidɗo gonɗo immigration ganduɗo caggal leydi no fewi emin beltanima no fewi min beltaniɓe kamɓe dal jarama mawɗo Yaya allahumma salli ala sayyidina Muhammad